Soodugol ma e piiji buy. Ndemal seriyaagal ngal, tawi fenaande alaa toon, tawi fenaande alaa toon, haray no dagi. Si ko leydi, miɗo jogii jooni teere yeeyeteeɗo. Miɗo waawi jonnude mo ɗo jooni. E Cheikh Mouhamadou Ba ɗo, mi inna mo, o teere ngan ɗaɓɓanam client. Ɗon no sellira nokkel ɗiɗi. Min ɗaɓɓanan client o ara. Si mi heɓi marché on gasi, mi jonnete 5% e misal. O yaha o ɗaɓɓoya. Si o heɓi, o hollindira men, o inna, hey, ko oɗo on jon terrain o. O inna, docteur, ko oɗo faala terrain. Allahumma salli Ahmad wa sallim, ko haa ɗo mi arno. O yaha to o jooɗo, o jentito. Men waɗa ɗuytu ɓeytu. Si men fottoyi, mi yeeyi 5% ko min haldunoo kon, mi jonnay mo. No dagii ka o halda kadi e faalaaɗo terrain on, o inna miɗo anndi ka terrain woni, kono si mi holloyte mo, a yoɓay lan 5%. Ɓe fotta ɗum. Jooni si o ari o hollii mo terrain an on, men yewtii, men fottii, men soodii, e o henndo 5% e juuɗe an, o yilto o gunndo e makko kadi, o henndo 5% e juuɗe makko. Way wo seera ñaamiino joldude, ñaamiino ƴawrude. Ɗo no dagii, honno waɗi? Ko waawi jooni hara min miɗo mari terrain, fii ɗaɓɓugol client mi alaa tammu. Mi alaa tammu few. Maa miɗo faalaa terrain, fii ɗaɓɓugol terrain haa ka mi annda ka terrain woni, winndugol ara yurno inna ene o cour fermiiɗo ɗo, o ɗo, ko terrain yeeyeteeɗo. Hara mi alaa tammu. Si kanko o etike haa o addanoyi lan, o yuɓɓindiri mi, o gollani oɗa, o gollani oɗa. Ɗon no dagii. No dagoo, ka mi ƴetta terrain o mi jonna mo. Min na yeeyana mo terrain. O terrain, min ko mi faaliraa mo ko 100 millions. Mi yeeyataa mo gaani ɗum fes. Geɓal maa ngal ko ko ɓeydoy ɗon, kala arsike maa ko Allah ɓeydi, ko heɓoy yeeso ɗon, wo ko an. Si a heɓire mo 200 millions, ko 100 millions ko an. Kono min mi hendoto 100 millions. Démarcheur, joom o jinda. Miɗo anndi ko hoto to ko 350 millions ko wona e fewgol. Ye, ɗum no moƴƴi, ye, ay juulirde ɗa. Hey, ay docteur en kadi ɓe aray ɗo, ko terrain maɓɓe ni kayata ɗon. O ne ɗum ha, o ɓatti huɗo ka ɗum waɗi hay, we presiwal ngal ɓe goudron ngal faɗɗi janngo. Kala ko anndi, waɗe haa on tigi sooda, wootini. Idan, ɗo, ɗum no kadi dagi, taw fenu. Taw fenu ɗum. Ɗon, on noon, ɗon haray no dagi. Enen ko waɗi démarcheur ɓe men ɓen ɗo, haray inna no e golle maɓɓe ɗen, ko fenugol. Ɓe yetta miɗo mari terrain. Hara ɓe mara hay fus, fenaande. Ɓay tun ɓe anndi ka jon terrain woni. Tawi hiɗa mari terrain, hiɗa anndi ka marɗo terrain woni, e mo wii ma ya ɗaɓɓu client. O lan ɗon ka heɓa ummaako. Ngam haray o noon ɗon haray, si ko démarcheur ngal ko sengo ɗo no dagi. No sella kadi joom usine, inna sa ɗaɓɓanina client. Kala ko client on soodi, jonti 0,5% ɗum. Ma jogiiɓe magasin ji, ma boutique aji. No jogii marchandise, no faala client, client mo adduɗa ɗo, mi waɗante huunde kaari. No kadi en lalla, ɗum no dagi. E leyɗe ka développement woni ɗon, ta démarcheur ɓe wona sifa enen ko men, hara ɓe jogii bureau, iɓe jogii autorisation. Jooni, ka bureau maɓɓe ɗon, an si a jogii yo suudu luweteendu, ko ɗon addata adresse ma on, adresse suudu ndu. Si tawi a ko faalaaɗo ka luwa, ko ɗon o arata, o lanndo. Ani ko ɗon woni carrefour o. Ko kamɓe kadi moƴƴinta kaydiiji aqdu on e convention on hakkunde luwoowo on e luwinoowo on. Masala. Ɗum ɗon haray ko officiel, ɗum haray yani tooñe alaa. alaa e muɗum, no fawtini, ha? Au lieu dindugol e konka cuuɗi, ene chambre luweteeɗo no ɗo. Hein? Alaa ɗum ɗon, no dagi mo sey non, wa billahi tawfiq. Naam, oɗo ɗon ɗo sunto yettude, ha? Suumaye, tawi ko ñawde suumaye, wona suumaye naata, wona ko welsitaare, kono wona tawi. Woɓɓe lanndii ɗo, si tawi neɗɗo welsinike yoɓugol suumaye, o ñawlo no sabu nganto. Sonnaajo ñawlo sabu ƴiiƴam farilla, maa on tigi ñawlo sabu nawnaare, maa sabu voyage. E nde nganto wo nganto on tigi ñawlora ɗum suumaye, nganto ngon non iwa. O haama ɗo. Haami, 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 haami. Haa suumaye tawtama ɗo. Hara o yoɓaali. Ko honɗum o watta? Yo howru suumayeeru fewndindu ɗum haa o gayna. Si o gayni howrugol ɗum ɗon, o yoɓa e ɗee balɗe ɗe o ñawlino e nder suumayeeru rowaniiru. Si himo yaajira, ñallal ngal o yoɓi woo, yo ñamde miskiino. Si himo yaajira. Si tawi o yaajiraaka, yo yoɓu tun, o toro Allah yo Allah yaafo. Wa billahi tawfiq. Sonnaajo waɗani luumi poison ka nder suudu. Ɓay ko siinaama fof ari ñaami ɗum, ɗum feƴƴi. Moodi makko noon taƴiri mo, wi accu ɗum, sabu no waɗa toon ɗum, o duwaa waɗde, yani ɗum mari bakkaat. Sonnaajo waɗani doombi tampinɗi mo poison. Nanndi ka waɗi ɗo tawi naa ka wirni moƴƴi. Ɓay ko siinaama ko ɗum ari, ñaami ɗum, maayi. Moodi makko moni ɗum, taƴi mo haa acciti mo. Haray ko ɗum no fawi sonnaajo on bakkaatu. Taman sonnaajo on, no woodi ko jokki mo hara naa fii acciteede taw. Ani o wari, o itti wonki e hoore kawral. No waɗɗii mo diya e kaffaara. Diya no ɗuuɗi haa. Kono ɗum naa kanko duwaa ronnditaade, ko gorol makko ngol. Diya gorko, julɗo, dimo, haa ko telen 1 milliard haa yeeso ɗon. Kolce 200 na'i, maa kolce 2000 dammi, maa garam 4200 kaŋŋe. Maa wonno no ɗuuɗi. Kono si tawii siɓɓe boobo mayɗo on ɓe yaafike, haray gasi kadi. Ɗum ɗon kono ko noon makko, gorol makko ngol haani ittugol. Kanko on ko o duwaa waɗde tigi tigi, hara ko kanko en personne, ko kaffaara on. Kaffaara on ko o rimɗi yette soojo si mo mari. So mara yette soojo rimɗinteeɗo, ɓay jooni yette soojo fof no wi'i woni rimɓe jooni, alaa ko wawɗe. Haray ko yo hooru lebbi no jokkiri. Ɗum ɗon moodi makko acciti mo, accitaama, ɗum ɗon no jokkini. O hooray lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Maa o rimɗina jiyaaɗo. Ɗum haray ko ɗum jooni noon, moodi makko ko accitii mo, ko maa ɗum, maa ɗum ɗon, mi anndaa. E daa ko si tawii ko welsindaare o waɗi, ka o waɗi ɗum ko ka paykun waawata henndaade. Ɗum haray ko fota sanctionneede moƴƴi noon. Waɗi mo waɗe poison, waɗe poison. Ɓe o suuɗa ɗum, waɗa ɗum ka tawata junngo paykun hewtataa few. Kono so waɗi ɗum o liɓi ka o liɓi o. Ɗum haray mo jogii ella mbono naan, ko billahi tawfiq. Sabburu suumayee no darora 29, julnaandu kay 29. Woɓɓe lanndi si tawi sabbordu tawi suumayee no darora 29, juldaandu darora 29. Hii, no waawi. Ɗiɗi fof ɗi ara kadi 30. Wonaa obligatoire si ndu ari 29, mbiya ko 30. Naam. Ñaawoore ñaamidugol e shi'aajo. Ko ɓe lanndi ñaamdugol e shi'aajo, ko honɗum woni ñaawoore mum? No dagi, dagi ka hoto ñaamete, ko taw hawtun diina. Few. Shi'aajo, hakkunde men ko lakum diinukum waliya diin. Kono ɓanndu ndun, ɓanndu ndun soɓa, e keefeero kef, awa ñaamrude mum. Shi'aajo ko finnde nden soɓi. Finnde nden non no soɓi haa no ñiiɓi. Finnde fiɓunde wonde Abubakar, Omar e Usmaan ɓe ko heeferɓe. Keeferaagal maɓɓe ngal no ɓuri Iblis. Sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, Aisha e Hafsa, Nelaaɗo ɓuri yiɗde ɓen. Ina ɓee ɗoo ko yimɓe yiite, ko yimɓe ɗum ko yennaɓe e ley wudere. Ɓe finnde no soɓi. Goɗɗo o ari o tawi imaamu no juulde, tawi ɓe acciri mo no darde, o dari ɓaawo ɗum. E imam salligi makko firti, o ɓoori mo kadi o feƴƴi yeeso. Haray ko honno firata? Goɗɗo wi o ari tawi almaami julni yimɓe ɓaawo ɓaawo mum ɓe darni. O ari o tawti feere noon ka darnde yimɓe. Jooni noon salligi almaami firti boni. O pooli o daɗaaɗo darnde, o addi place makko. O daɗaaɗo nde darnde ko honno watta? Kanko yo jokku. O adda ko ɗimmere almaami, ko aranere makko. Tammere almaami, ko ɗiɗaɓere makko. Nayaɓere almaami, ko tataɓere makko. Si ko juldeeɗe nayi. Jooni, nayaɓere almaami woni tataɓere makko. Ɓaawo ɓaawo ɓe wonɓe fotnooɓe e almaami ɓe, ɓen ɗon kamɓe ko ɓe jooɗo ɗon ɓe habboo. O immo o adda nayaɓere makko nden kanko. Nde o tawnoo ɓe juulde nden e ɓaawo makko. Ɓaawo ɓaawo ɓen ɓay kamɓe fotnoo e almaami, ɓen ɗon yo ɓe jooɗo ɓe habboo mo. Ka ɓe timmini nayi woo ko ɓe jooɗo ɓe habboo mo ɗon. O immo noon kanko o adda nayaɓere makko, e nayaɓere makko nden o tawta ɓe ka ɓe jooɗo ɓe tayyoda noon ɓe salmina. Julde maɓɓe fof selli, huunde ella waɗaaki. Kono noon on technique ɗon, ko ɓe ɗo janngane nan, ko ɗum waɗi diina ka hotta ko ɗum gaynata. A yiɗa yo jang haa faljoya. Ɗum on tigi faljoyo, o jiɓoto ko honɗum o gera. Billahi. Gorko no jombi sonnaajo ɗiɗo, sonnaajo goo no toon o ari, ñande tour makko, o ari ka suudu makko, tuma hono jemma o wara fecci, tuma hono 0 heure haa yeeso. So ñande noon ara noon o ara, haray ko onon ñaawore on. Gorko on watta ɗum? Gorko on watta ɗum. Ñande tour sonnaajo goo no toon o ari o ara, woni jemma, ara niɓɓi. Ñande noon oya o ara ɗo. So gorko jooni, o maana yette soojo, emo jombi sonnaaɓe ɗiɗo. Jooni noon, si ko sonnaajo goo, ko woni baataajo o, ko mi anndi. Si ko on ɗon, ñalaande on ɗon, o aray law, fayda kara, o juulirta geeƴe hay ka juulirde. Gasa e baakaaji saadaati ka laawol o watta. Ɗiɗi dar, ɗiɗi juuleteeɗo ɗen, si geeƴe juulaama ɗen ɗon ko ka suudu. Si ko oya, ko tene minuit, 1 heure du matin, ko on tumaati o arata. Bootaalo. Ko on woni nde ñaawoore ɗo, ko tooñi. No waɗɗi on tigi yo fotinir hakkunde sonnaaɓe ɓen, hay argol fewndo ka arata ka oɗa ɗon, ko fewndo ka duwaɗa arde ka oɗa. Fewndo ka iwata ka oɗa ɗon, ko ɗon ka duwaɗa iwde ka oɗa. Ɗum fonnugol ngol. No harmi ɓurtindingol hakkunde sonnaaɓe mum. Ɗon non, ko nokku ɓowruɗo. No fanɗi ƴettuɗo rewɓe ɗiɗo maa tato maa nayo, mo yanaali ɗon. Honɗum waɗi? Ko watta haa sonnaaɓe ɓurta kon no ɗuuɗi. Goɗɗum ko Alla waɗi. Ka tagudi, Alla fonnaali yimɓe ɓen ka tagugol. Ŋari, darnde, fertagol, anndugol, jogagol hakkille no huuwondirde. Gasa o sonnaajo ɗaa, machallah, telen ɗon tagudi ndin no ndaariɗaa o, coupure on no labaa haa moƴƴi. Sewa haa semba, haa juuta, haa raɓɓiɗa, haa no rawni ñiiƴe, no waɗi ni, no wattiri ni. Oɗa, ɗin ɗon caractère ji alaa e makko. Ɗum no waɗa haa on tigi o woni oɗa, o acca oɗa. Jikkuuji ɗi. No woodi sonnaaɓe goo, hiɓe moƴƴi jikku, hiɓe newi. Ko wiɗaa o ko awa. Woɓɓe goo no ñaaɗi, no fijji. Hay si tawii bonaa ko non, ñaaɗi no fijji, no ñaaɗi, no ɗumani. Ka wiɗaa o ko awa, e sa wi'oy goɗɗum ngol, "Hee, min mi ronkani on ɗum." Ɗum kala on welata kay fonnude. E piiji goo, e piiji goo, gunndooji. Haa jooni, goɗɗo, o ƴetta jooni sonnaajo, tawa kanko e mo yiɗi mo haa feƴƴiti, lutti ɓe o maayo. O ina, mi anndaa ko o yi'i e ngel jirrayo. An a yi'a, anndaa ko yiɗa, kono kanko no waɗi ko yiɗi. Woɓɓe no wakkili hara, musidal ngal fof, ina, min on fof so woni ko, min, ɓeyna ko ƴettaami ma, ƴetta ɓeyngu ma. O ina mi ƴetti ɓeyngu am. Tawa no an sa on ɗon so tumbaama e beɗo kanŋe o jonnaama ma e nani wakkilaaki faalaaka on. Piiji ɗin ko Allah watta. Kono ɗum ɗo fof wonaa ko newata e ɓuri ɗi hakkunde maɓɓe. Anndi no metti fii? No metti fii few. Ngaray no waɗɗi gorko yo fotindir, tentinii noon, hiɓe muññoo fof, tentinii sinaa ka ñalaande. Ɗon menen wullitde ɓe mum ɓe fii kala men gaynata e woni sinaa wi goɗɗo ɗo o tooñiima ko ɗum. Meɗen tampi. Menen kame, hiɓe acciri minin, ɓe ari o ɗum ɗo, waddu ñalaande hannde, ɓe yahno ɗo, ɓe yaltiri ka makko, ɓe yahi, ɓe artiri kadi ka makko. Ɗon ɗon ɓe refani kadi moƴƴi, moƴƴi noon, miɗo tori en, menen worɓe ɓe, jeeji en. Tan mo ƴetta ñalaande sonnaajo fes. Tawi fijirande ɓe ɗum ɗon few. Tawi tooñirɓe ɗum ɗon few, tooñiren ɓe haa ɓe ronku ko ɓe sodande paɗe ma dolo, ma jilbaabu ma ɗum. Kono ñalaande nde, nden ɗon fotine jonne ɓe no haa yo ɓe ketti. Sabu na ɗum no hewtaɓe maɓɓe nokku ko wallaahi. Sonnaaɓe wonde hara ɓe wulla. Miskino mi alaa ko mi waawi moyde ma, mi naɓataa mo kaso, mi fiyataa mo yeeñol. Kono tawa himo wulla e mo, ɗum ɗon, si ko heewi kon ɗon ko ka Allah accete, ɗum ɗon muññike, alaa. Haray ko watta ko fonndo yo on ɗo gorko yo hulu Allah moƴƴi ka naatugol leere ka o naata ɗon yo fixe. Ka o yalta ɗon kadi, hara fof ko no fota, wa billahi tawfiq. Sonnaajo ɗo tawi mo wiya wano balɗe 5 ko ɗum e makko, mo ƴetti lekki fii jiidi, fiilaye on no ɓay artoy watti ɗo wano balɗe 7 haa balɗe 8. Hali ɗen ko tawte fiilaye. Sonnaajo hari ko wiyata o fiilaye makko ɗum ko balɗe 5. Kono o ƴetti lekki fii jiidi. Maanaam fii jiidi ko kalgol jiidi ɗin, ka ko heɓugol. Fii kalgol jiidi. Kalgol jiidi ɗin, ɗum pertibi règle ji makko ɗin, tawi jooni yahay balɗe 7, 8. Hara ɗen balɗe ɓeydiri ɗon, hara kontaama e fiilayeeru. Si tawi changement waɗi, haray kontaaki. Si changement waɗaali, jooni yo ndaaru. Si aroyi wonti balɗe 8 tun, 8 tun, 8 tun, wano jooni fiilayeeru makko ɗum woni balɗe 8, aada makko woni balɗe 8. Si waɗay 8, arta 7, yahoya wonta 9. Ɗon ɗon yo heddo ka wonnoo ɗa, balɗe 5, o konta ko ɗen woni fiilayeeru, si ɗen no timmi o looto, o ɓeydoy ton kon, juuti raɓɓiɗi, hara ɗum ɗon ko konta ko laaɓuɗo. O juulida e muɗum, o hoorida e muɗum, wa billahi tawfiq. Ñaawoore defugol fii faatunde waɗi defugol. Ñaawoore defugol fii faatunde, faatoraaɓe ɓen haanaa defugol. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam fewndo ko Jaafar ibn Abi Talib ko faati, ko waroya. Ɓaawo ewngol ari, o noddu jamaa, o inni jamaa, defanee ɓeynguure Jaafar nden, hannde ɓe heɓii ko ɓe hinnoo, ɓe heɓii ko sohorini ɓe. Kono enen ko ɓeynguure Jaafar nden woni defande yimɓe ɓen ka meɗen ga ka. Wonaa ko haani. Si tawii noon ko kawtal ngal defi, maa siɓɓe woɗɗitiiɓe defani arooɓe iwa ka woɗɗi ɓen, ɗum no ngara ella alaa, mo anndi no woodi wano ka fulawaaji meɗen, yimɓe iway ka woɗɗi ara fii faatunde nden. Tawa si ɓe yalti ka maɓɓe bimbi, ɓe hewto yo kiikiiɗe. Ɗo si tawii ko ñaametee heɓaaki, on tigi wullay ko ramay ɓe ngone wullude. O wiya, on haray ko kawtal ngal haani waɗde ɗum ɗon, kono wonaa yimɓe suudu ma faatoɗaa ɓe hara naa kamɓe waɗi ɗum, wa billahi tawfiq. Lanndal, sonnaajo jogi nawnaare, tawi lekki ko ƴetta ɗum ko entre 7 heures, 8 heures no ceero. So ko entre 7 heures, 8 heures o duwaa ƴettugol lekki. Woni ɗum haray ko on woni ñaawoore nden, ko woorgol suumayee. Ndiyam, ndiyam, lekki ndiyam, docteur o wii mo ƴettugol ni ko 7 heures, 8 heures duwaa wonde. Yaretee. Sonnaajo nawruɗo, jooni noon, docteur jooni no jonni mo lekki o, ko ƴetteeki hakkunde 7 heures e 8 heures. Ko ndiyam ni ko yaretee ɗum kadi. Ko honno watta? O waɗa na yo hooru. Na yo hooru haa tuma o gayni ɗin no lekki o, yo ñawlo. Kala heɓuɗo nawnaare empêchande mo hoorugol, emo newnana. Yo taƴu. Tuma o dikkoy o, tuma to yo ɓe no balɗe. Billahi tawfiq. Waqtu eɓɓaaɗo fii subuli on tigi tigi o ɓe faamaali e nde yewtere men e huntagol ngol, ko leeron ngol tigi tigi arata. Leere huntagol e leere sullagol, ɗen anndi ko varié. Ɗum ɗo ko ɓe ndaaren ko ɓutugol naange ngen e fuɗu e ƴellitagol fajiri. Si fajiri feeri, hatti ko ɗon hattatee sulleede. Si naange mutii, ko ɗon fuɗɗetee wunteede. Jooni no ñalawɗe no lurra, ko ɗum waɗi wonde liigooɓe addoyay in koyde imsakiya. Ɓe addoyay kaydi hollaydi ko fewndo honde haana taƴeede, ko haa honto sulletee. Kono ka sullagol, miɗo wasiyoo en, si ɓe inni jooni ko 5 heures, masalan 5 heures 10, yo haa 5 heures hatta ɗon, a fekki. Accu distance hakkunde ka ɓe waɗi ɗon, ɓay fay ko ganngal ngol, kono e no yaari kadi e hottagol, wonaa 100%. Hay si 99% ɓe hawrondiri. Kono ihtimal no toon hara faljere accu réserve seeɗa. Amma huntagol ngol ka ɓe eɓɓi ɗo, hara naange an tigi ɗa anndi. Anndi si naange muti ma si nge mutaani. Na haray waɗugol ihtimal e ɗum ɗon, ma e calendrier ji, ma jooni application ji buy no woni ka téléphone ji, ka satellite, hollay ko fewndo wonde fajiri ndi feerata, ko fewndo wonde futuro on heewata. No hannde jooni, alhamdulillahi, al amru fihi maysur. Naam, ko homɓe sonnaajo on duwa buumanaade on ɓiɗɗo, bappa, ani wi'o moodi makko bappa, an on ɗo sonnaajo buumanaade. Sonnaajo buumiiɗo, ko gorko hombo yi'ata mo? Ɗo, na ko weli fii, no metti fii moƴƴi non, ko waɗi enen affaire sociale men on no yaaji haa feƴƴi. Jooni, wi'oowo moodi makko bappa, hara ko pati. E wi'oowo moodi makko kaawu, pati. E ɓe moodi makko wi'ata bappa, pati. E ɓe moodi makko wi'ata kaawu, pati. Neene gooto, baaba gooto, yumma makko, moodi makko. Ɓee ɗo fof buumanɗo. Metti fii kala. Enen no, min ko ɓeyngu bappa an. Ɓay ɓeyngu bappa ma, si bappa ma accitii mo jooni, o ettirike edda timmi, no daggi ka ƴettaa. Ɓeyngu kaawu ma men. Idan ko ɗum waɗi, mo moodi ma wi'ata bappa ma kaawu, e wi'oowo moodi ma bappa ma kaawu, ɓee ɗo fof ko a buumanɗo. Naam. Naam, tuur. Kono ɓeyngu on tigi ni, siina biro ɓeyngu on tigi. Gorko naani sabu wondude e ɓen ɗon. Siina biro ɓeyngu aade o salminta ɓen. Ko biro ɓeyngu makko, e pati ɓeyngu makko, e ɓiɗɗo ɓeyngu makko debbo, hara kanko jibini mo, kono ko o jibina o arto e makko, e jutteejo makko, ɓee ɗo fof salminay. Kono siina esiraaɓe makko, ɓen ɗon o salmintaake. Ko moodi makko juulata, haa kono juulugol ngol no sattani, ko honno ɓe seedu ka, ko honno o waawi lanndagol cergal? Oɗo sonnaajo o ko moodi makko jaɓataa juulde, o etti ka o ronki kono moodi makko jaɓaani. Honno o watta? Yo ɗaɓɓu cergal, hii, kisan, kisan, kisan. Yo seedu e makko, sabu no mo acci juulugol few, wonaa o juulɗo fes. Tawi ko juula wonde acca wonde ko faasiqiijo. Hay ɗum dañana debbo on, ka o torto hoore makko, o sorto e juulde on no few, ko billahi tawfiq. Lamɗo, lamɗo, lamɗo. Lamɗo. Ko bindi. Sonnaajo buumiiɗo. Haray ko honno wata? Ɓee ɗo lanndi. Ko docteur wiyete tokoraajo am, wiyeteeɗo docteur Mouhamadou Wuri. Mo ɗaɓɓete ga pay ɗum ko duuɓi 5, mi yiitaaka mo yiide mo yo. No gasa ɓen makko no taggolo. Ɗo ɗo lanndi mo yahi ƴamugol jiwo buumiiɗo, sonnaajo buumiiɗo. O yahi ƴamugol mo. Ko honno o gerdata? Ko honno o anndirta? Jooni hara o anndaano mo law. Jokkiri kon jom. O meeɗaa mo yiide, o anndaa fii makko fes. Ko honno o watta? Si tawi woni ko soobee makko, o holli mawɓe jiwo. O holli mawɓe makko ɓe. Anndaama ko soobee, wonaa humpegol tun jiwo on. Himo newnanaa jiwo on buumitoo, buumita yeeso mun ngon, o yi'a sonnaajo yeeso makko ngon. Mo newnanaa yi'ugol haa ka suuɗorɗe ɗoo, ɗun ɗoo o annda, est-ce que teewu no woodi ka juuɗe gaa ka, ko ƴiwoyi e guri. Ɗon ɗon, ɗun ɗon no newna. Kono naa kamɓe tun wellata. Naa kamɓe ɗo tun. Ko tawata debbo no wondi, jiwo no wondi e ɗum hara mum. Wa billahi tawfiq. Dernière question, non, dernière question. Sabu sonnaajo, mawɓe makko ɓen jartan. Sabu moodi makko alaa jonnitiri mo hakkeeji makko ɗin, wo si law ka ɓe jartan. Donc, ko deuxième o, ko saa'i hombo neɗɗo haana hooraneede si tawi o ñawndike suumaye, kaa ko yo etane tun? Hinaa ɗum lanndal, lanndal ronal ɗe yaadi seeɗa. Kono jooni, moodi makko on no extérieur. Gila jombi mum, o yehi ton, o walaa wattangol ila e makko. O wi'a yo jooni so wattanta ila makko, yo accitu mo. Ɗum e jooni o accitataa kadi, kono o wattanta ila. Dépensata, o accitiri mo. Sonnaajo, moodi makko no fayde no accitii mo ni. Imma himo extérieur, o ala e dépense mum, o ala e arde. Mawɓe inna, ha, menen ko men okkiri ma ko ya wondu e muɗum. Ko imma ara won ton, ma naɓa mo ton, ma accita. O saro waɗde ɗin ɗon, o wiya kadi o accitata, honno ɓe watta? Ma jooni o alaa jontude mo haqqeeji makko ɗin, yimɓe ɗon, kono o alaa jontude mo haqqeeji makko ɗin. Yani no waawi hara mo yaari ka siina makko, tun mo tertori mo ni. Sesen sella ka mawɓe inna jooni men jaɓitii. E mawɓe wiyata men jaɓitii tun. Haray laamu ko ɗum waɗani. Si tawi jokkere en anndi ngaynaani ko ka laamu. Si tawi ko noon o tooñiri mo, ko haani kon ko yo wullitoy ka laamu, laamu ngun nodda mo, justice o nodda mo, yeetoo mo ko gasta ko. Imma o jogoo, ma o accita. Kamɓe kan ɗum yandi alaa ton. Wonaa fii Alla. Ko si naa ɗum, ko si a waɗaali fii Alla ko fii siirete. Ɓe ɗaɓa ko ka siirete ɓe sokoya. Ko noon haani. Kono jooni, enen no jogii problème, problème majeur. Honno woni ɗum? Ka justice, so yehi ko enen dewle ɗen fayda ko humete ka juulirde. Ko religieusement, ɗe wonaa humireede. Jooni si yehi ɗum tawi kaydi mariage alaa, kamɓe ɓe ina jooni yehi ɗum ko am waɗa noon fanni. Ɓe qirritaaki kamɓe haray ko ɓeyngu ma asli. Ɓe qirritaaki ko moodi makko. Jooni noon ko honno ɗum waɗetee? Ko ɗum waɗi ɗo, yen tori Allah yo Allah okku en solution. Heɓen e nokku ka waawete wullitaade, hara ko religieux ɓe, annduɓe fii ñaawooje dewgal, hara hiɓe newnana taƴugol fes helgol dewgal ngal, ma en tout cas hiɓe newnana ko justice on watta kon, hara kamɓe kadi ɓe newnana, tawa kadi ko karamokooɓe annduɓe fii dewle. No etee ɗon ɗum laatora, inchallah, en tokki Allah yo Allah laati. Kono ɗum haray ɗo ko noon ɗum ko jaɓiti, ɗum ɗum gaynata tawa. No waawi noon yimɓe gorko on e yimɓe debbo on, ɓe jooɗoyoo, ɓe haalda, ɓe moɗɗa jooni kamɓe ɓe heedi dewgal ngal, ɗon kadi no gasira ɗum. Kono ko heewi kon, yimɓe gorko on ɓe tawtoyta, ɓe inna menen o, men faamondiraade e makko, men humpondiraade, men waɗi ma ɓe jonna rendez-vous ji ɗi waata ko ɗum anndi. Ko billahi tawfiq. Ɓe woɓɓe lanndi ñawndiiɗo suumayee maayi. Ko honde o yoɓante, maa ko honde o etante? Si tawi neɗɗo ñawndike suumayee sabu nganto, nganto ngon iwa, o saato ɗo yoɓugol, o saato, o saato, o saato ɗon, haa mayde ƴetta mo, tawa o yoɓaali. Ko honno siɓɓe makko ɓen watta? Laalo maaki, "Man maata wa alayhi sawmun, sama anhu waliyuhu." Haray musiɓɓe makko ɓen ko yo ɓe hooran mo. Cheikh Albani e woɓɓe goo no yaari wonde si tawii ko suumayee, ko yo ɓe etan mo, naa yo ɓe hooran mo. Ko si ko fodoore, o fodno Allah, o wi'i Allah, o ɓiɗɗo am, imo fof in Nicaragua, si tawii o naatoyi Amérique, mi hooray balɗe 20. Ɓiɗɗo on non naatoya, o nodda, ma mi hewti ɓiɗɗo New York. Allahu Akbar. Yee, o naati, o naati. Hannde o naati Amérique, o naati aljanna. Mi anndaa si no ɓurdani yimɓe ɓe. Yimɓe buy. Jooni noon, ɓen ha awa, o anndi o wiino o hooray, jooni dey. O saatina, o saatina, o saatina haa o maaya. Hara o hooraali. Ɗo no fottana wonde ko yo hooran. Kono ko selli ko hay ko suumayee, haray ko e siɓɓe makko ɓe hooran. Ko sella ka ɓe sennda ɗe hakkunde maɓɓe. Kono jooni ko lewru fof wonno o hooraani. Sella ka yimɓe tato e siɓɓe makko hiɓɓuɓe, ɓe sennda mo ɓe ƴetta balɗe 10. E misal. Hay ɗen balɗe 10 no waawi ɓe hoora ko ñande wootere ɓe hoora. Oɗo no hoori hannde, o no hoori, o no hoori. Kontete balɗe tati fii kala ko ñallal gootal. No sellira noon, haray ko noon, kono noon ɓuri sellude, sabu feeñugol on hannde. Naam. Lanɗe ɗo, tawi lanɗal kamal ngal, kono ɗi leereeji watteeɓe kala no wiye, wona ka juulirɗe ɓe naano ko juste juuletee. Est-ce que mo feƴƴiti noon, hara o feƴƴiti? Lanngal julde ngal ɗon ngal, kono so naange ngen muti, nanaani ko salli, aɗa kadi ma yaa taƴi, hara felliti. Lanɗe ɗiɗi sakkitiiɗe ɗen ɗo, inchallah. Sakkitiingal ngal fuɗɗoree ngal ɗon. Si tawi a anndi naange muti, a felliti naange muti, a nanaani salli noddina. Sella ka taƴa, ii. Salli ko maande ko o noddinta, o noddinta si naatuma naange muti. Ko maande, noddinaan makko ɗum ko maande wonde naange muti. Kono so tawi an tigi ɗa reeni, naange mutoyi, a felliti naange muti, no sella ka taƴa. E lanndal aranal ngal, ɗi wakutu on jooni. E ɗi wakutuuji waɗaade ka calendrier-ji. Ɓe waɗi ga, ɓe na fana on masalan ko 13h45, alansara kadi wano noon. Masalan, futuro on ko 19h15, geeƴe ɗen ko 20h15, masalan. Yande mo feƴƴintinino seeɗa haray ɓeydi wano minti 10, minti 5, minti 15, haray o yalti e waktu on. Haray o yaltaali waktu on. Waktu ni no yaaji. Bal ko ɓuri moƴƴude, waktuuji ɗi ɓe waɗi ɗo ɗin ɓeydita ɗon wano minti 5. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɓay ɗum ɗo ko goonga, ko ganndal gollira, kono wonaa 100%, ko golle neɗɗo. No wawi faljiro, no woodi mo, hay wonɓe faljiro, ɓe recti, ɓe haalana, ɓe recti. Donc haray, wota e sikku ka wowɗe juulde ɗo, si ɗon feƴƴi haray lanni, ɓe ne, ɓe acci, ɓe ari juulde o tuma waktu feƴƴi. Si ko fana, 14h, 14h10, 14h15, 14h30, ko waktu suɓaaɗo. Ko ɗum noon tigi juuliri ka fuɗɗoode waktu o, ko noon ɓuri moƴƴude. Sinaa ɗum waktu fana lannata haa waktu alansara naata. Fana no juuɗe haa 16h30. Hara ko waktu suɓaaɗo. Na waktu loro few. Alansara no ƴette ɗon, ƴetta ɗon 16h30 haa 17h30. Ɗon kadi ko waktu suɓaaɗo. Ko ɗon 17h30, ɗon haa ka naange mutata ɗon, ko waktu loro, wonande kadi waktuuji ɗin ɗiɗi. Haray no yimɓe ɓe sikkitana waktu o feƴƴi, na no waktu o feƴƴirta, wa billahi tawfiq. E torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hawri min sawaba, yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin. Torki Allah yo Allah tawni en suumaye, o arsika e rewgol Allah e suumaye, o heɓana en wonde rewde ko fof. E torki Allah enen tawaaɓe ɗon fof, yo Allah yaafo bakkatuuji men ɗin. Yo Allah ɓantu darajaaji men ɗin. Yo Allah heɓi moƴƴereeji makko ɗin e hoore meɗen. Yo Allah ɗuɗɗan en haajuuji ɗin, yo Allah ittan en anndeeji ɗin fof. Yo Allah waɗu en malaaɓe. O hawtiren ɗo ni, o hawte ka aljanna mo ɗo. Yo o weltano en, o tikkata en hannde kadi. Yo okkor en ko huuwugol ko yiɗi o yarli kon. Yo fewnan en zurriyaaji men ɗin, ko yaha ko mawɓe men ɓen, ko pooɗa balɗe men e hoore fii jaɓa ko asiten baɗɗal moƴƴo. اللهم الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا الضعفاء وتقبل منا الفقراء وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن وأنت على كل شيء قدير. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وأنتنا عليها بمنك وجودك يا أكرم الراحمين. ربنا آتنا في